vraiment ɗo kam ne weli foftani ɓuuɓi no feewi ɓuuɓi ɗo kay ne weli korka sa lelimi ɗo reɗano machallah. Assalamu alaikum. Aleykum salam. Jongoma jontaɗo mbaruɗi jaam Touré Badiou kennaɗo. Bisimilla. mi rewi galle ɓe mbimi wonde ko ga gonɗa aɗa ƴetta ɓuuɓol gonkay on non ɗoni ɓuuɓi wallahi ɗoni ɓuuɓi ne weli saykinade wallahi ɓuuɓi no feewi vraiment ɗoni ɓuuɓi sa joɗimo ɗa tinata e korka haydara so wono mbaɗa e tambe wallahi ko mawɗum ko mawɗum hande mawɗum no galle o jam tan kay sukaɓe ɓe mawɗum ne no jinnaɓe jam tan ko mawɗum on noon kadi junggam gone Moussa ne seeɗa ni ay gonkay gon tagui tan min de ko joɗimi ɗo ko mi ɓuuɓama wona weli ki gawrin ɓuuɓi koy wallahi min de ko ɗo tan somi yalti kay galle to ko ɗo tan garami mi jooɗata mi heɓa ɗo henna mboɗo ƴetta a wayrami yeede seeɗa aha mboɗomi ɗo wona aɗa selli ko mawɗum ko mawɗum hamdiratade ƴettadal min won non hawji no mbayi leygel gummi mi juma mi yetta mi hotani galle no mbaɗɗone korka ko mawɗum to galle ma way ko mawɗum ƴettadal jam mbayde kala bisimilla mbaynima ko jam tan ko Modou nelnomi ga o haalni kam haala moɗon wonde kol luurodirɓe seeɗa ka jaaɗo galle mum te yimɓe goni koye chahru ramadan al moubaraka lewru ɓuura lewru yurmede lewru ndu gandanɗa hoore maɗa ko promotion julɓe hay goto fota faggade hen ko boni hay goto fota ɓettide hen ɓerde muɗum ko weltare ko enen Allah rokki nduɗo lewru no waya to galle to ni hamni seeɗa wi noon yomi ardi ƴeewa beele aɗa arta galle to haala moon woɗɗani no fewi kaldon nandiron sikki ala so yimɓe gondi mbaddat kono noon woto jogodir woto mofte ɓerde eyyi o haali haala mum ni jarani reftade haala ka woɗɗani wona haala kirtini ko wona haala kamni kota galle dal oɗo saaha hande de ham mboɗo muño tan ha ɓooya gati mi tampi toon mi maayi tawi ko Allah muñal fof no muñirtano mi muñi kono kam mbiɗo tampi toon no feewi oɗo saaha kam jimmi tan ko accede mi yeeyde seeɗa hami telda e hooram ha probléme uji ɗi gusso min to jiiram ɗo mi wona neɗɗo jiɗɗo probléme no feewi kadi min so haala heewe am tan yaltaɗe am min hay somi fayi seeɗa so haala heewi tan kewmi ko rostade nde wonnoon mi wona jiɗɗo haala mi wona jiɗɗo probléme kadi ene heewi caɗele dal il faut tan mi fofto seeɗa il faut dal ha ɓooya dal nde puɗɗa ɗum par ce que ha ɓooya tan aɗa haali ɗo haalde kam ɗum kam dawgal jarani ɗum mi fofto seeɗa oto mi mayde dugoranne bone mayde kam jarani e dewgal mayde mi tampi mboɗo tampironi haalam ma min de kanko nelimi garmi ga enano haaldirde min ko noon kaldiranmami kono kadi min ko an woni sababu gandugoɗam Modou donc ko an ɓuurmi yidde Modou kala ken waɗama lor e lepte mi yiiɗa min sino ko sagam ni haadi kay wayi hono noon ngal firto ha ngal mema leydi min anna koyngal wayi ene jarnimi min an kay aɗa andimi mboɗo yinma gila ko ɓooyi wonmo kaldumi ni kono mi firta toon mi fataga maga so tawi hawranimi ko Modou ko pirten ɗum ha laaɓa haadi fewani Allah nan ɗum kadi ay to nanngunɗa to nanngu toon tiiɗa an aɗa woni e lewru korka aɗa ari ƴeewde koyɗe jokkere enɗam sa ari joni tan kam a wahliti haala ɗum ko nelal wonno walla ko addude haaji muɗum ala ko waklitani kay ka kay mi waklitani ɗum ko an wakliti ɗum an wi mi hotta mi mayade e naggam e naggam mbimami komi tampi mboɗo fofto kono mi wiyanima min mi hotaden kaldani ɗum te min mi haalanma ala ko ɓuuri mi yidde Modou min Modou mboɗo yiɗi ɗum ha jejjinmi hooram min dañju caɗele tan jinmi jooɗade ha hakkille makko o hami artira ɗum no jinmi o waya ni haw waya noon kono mi wiyanima kay ɗo ko jettiɗa ɗo e kono ko jettiɗa ɗo ko ananani hunu kam wonde wiidene mi yiɗa Modou walla mi hootani mbimami ko mboɗo muño ha ɓooya ko ɗum woni ko kaldumi e ma mi haaldane ma ɗo wonde mi hootani walla wonde mi yiɗa Modou ay to nanngunɗa ɗo jagguɗon tiiɗa ɗum min mi wona baɗowo ɗum te an aɗa woni e lewru korko yowon ko kalɗa ko wona wiide aɗa firta dewgal jangal ala min kay mi firtande ko an wi moƴƴani aɗa maaya ala mi hayto aɗa maaya noon min no jarnimi wallude mi mbasa mayde ɗum ko caɗele hannde mbaɗi hakkude amen seeɗa eyyi joni ko haala tan ne woɗi hakkude amen ɗum min ɗiɗo min mbawi reglude ɗum taw goɗɗo yantani hen min eywa degle
ha moƴƴi ndegle somi yeehi mami mo mbiɗa artede sa yeehi kam mbaɗa ñagorma sabu Allah ko garɗa ɗo ko won ko gadduɗa ko jaaɗa ko won ko noworɗa a noworani toon mboɗo bonni inde mboɗo haali gotka sa yeehi kam kaɗa to kalduɗen mbasa wadde hen goɗɗo hay ande eyyi ha tanto kalduɗen ɗo d' accord ko kalduɗen ko ha wonde mbimi ko mboɗo jooɗo hamin muño hamin kaltida e haalamen min hayso min goɗɗani ko ɗum woni ko jinmi haalde kono kam wona aɗa yahaɗa ko wi ko ya ar o wi ko ya ar mbiɗa ka yahani eyyi mi yahani joni joni kay ko noon min ko noon ɗum tan woni ko mbiyanmi eyyi ha a faami minne noon e ko kalmi ɗo ko yalti koye nder haala ma konngol jibinta jabowol muɗum ha min de mi wi ko an haali kala kala ɗaɗa haala noon e abou wini e abou naggam e naggam wi ko min wini eyyi kono mi kala ko cagguɗa ko ha gasa fayen ko kalmi ko mi addani hen wonde de somi yi goɗɗo mi yahan mi wiyani noon te wonde kam somi yi goɗɗo hande komi nangtotoɗo e muɗum mi haalani ɗum de ala haalani ɗum fonno addude haala ma hakkono an kay ko an nanni kan ko an wiidemi ko wiidema wonde e min hankkadi mi fofto mboɗo maaya komi mayɗo e naggam to ge naggam mboɗo fofto mboɗo tampi mboɗo fofto mboɗo tampi tampi mi mayi mboɗo fofto ɗo man ɗo galle bamma ɗo ala ko nafanma weli galle babam ne nafa galle bamma ala ko nafanma komin lurduɓe tan hande tulɗa koye moftede arti tan gasi tulɗa koye suurede suddede ka debbo poɗɗo resede ɗo debinaɗo ɗo hen aɗa wiya wonde galle bamma ko nafanma e jarama ɗo ko ƴeken jeeyi ɗo wona an a jarama ɗo so wona aɗa jola lokade ƴeeken garta e galle bamma hamne debbo fof ko debbo baɗum nayni min alama loko ummo suudu muɗum arta e galle bamum ene sara ƴeekiraɓe ne loko o dokkuɗo fo yetta mo rokkani yenna e lokoɓe loɓɓina ɓeɗo waɗa ko guite jaam wona hawlema kene darema ko woni wonti komi yiyani ɗum ni an par ce que an ardani jaam ganduɗa ko boni noon yani ya yetto kadi mbatta hen jennoɗo so won neɗɗo kam so ari nowrude ardi caɗele ma dañ ko nowri min de ɗum ɗo kam mi famani ɗum min ala ko mbimami hen ko boni ala ko mbimami hen ko ganduɗa kene wawa musdema ko mbimami o te min mi wona debbo carowo rewɓe kadi min mi wona jottoɗo e galle baba mboɗo haɗa ƴeeha men jooɗade gati min koye suudam he jooɗi noon haade mi jooɗade toon tan e wonde toon ko caɗele ɗi jiimi e Modou ɗe Modou ene régla mboɗo artida e muɗum no ponmi artirde e mum ni kono so wona ɗum wona mboɗo añi Modou wona mboɗo yenni ɗum wona mboɗo seyfide kala ko ari ɗo e haala ko an addi mi tampi bone ma an ya ar kadi ya addu haalullaji goɗɗi min de mi wawa kam famde ɗum de ko caɗele On a mon. Ça va bien? Ça va bien. On a été Nice. Machallah. Na moɗa gol. Mara ka dugunul course. Ay. Moɗa min kursi tan. E ngedo e kaɗo kot. Note. Ah, ko non. Note. Ça va bien? Alhamdulillah. Machallah. Jam tan. Alhamdulillah. Jam tan. Machallah. No way. Ah, mboɗum ɗo tan wonɗo jinnomi yaɗo tan seeɗa mi ara. Ade. Nedde to joftuɗo mo. Ko sugma o. Eyyi joni watte joltan jaaren toon. Eyyi. Ah, jolden jaaren. Jaaren toon. Holmo nulluɗa toon? Ala mo nulluɗa toon toon? Eyyi Abou Kalis ko nulni toon Abou Kalis. Abou Kalis nelɗa toon? Abou Kalis wona responsable. Ko kalta ho woni hollum. Abou Kalis. Mbiɗa ko guiɗo ma. I ko guiɗam kay kanko O non ɗon wona responsable ay neɗɗo saɗa nula nulde responsable. Beli manda kalta o haala mi nawa kalta o Abou Kalis ko a nullum ron pour joom suudu ma pour ne arta wona eyyi wona kan haala yettinta toon ala o suusa ɗum min mboɗa andimo o suusa ɗum o nawi ɗon ko yitte jaafoɗa o nawi ɗon ko yitte makko yitte makko nawata toon nden min wari yidde ala haala jol jeen Abou Kalis suusatimi ɗum mbiɗa mbimami ya jol jeen doftuma mi doftuma e walluma jol jeen ma andu o wona guiɗo makko min woni guiɗo ma jolli mi jaa malam jol malam hay fan tourna telum tourna ma andu anda o wona guiɗo ma bonnani ha haala o wona guiɗo ma Abou Kalis wona neɗɗo Abou Kalis Abou Kalis wala tani ngabu jeen jol Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wana salam. kayi. Karije. No mbaɗɗa? Mawɗum kay. Mbaɗɗa sel. Jam tan.
machallah mawɗum ne mawɗum ne jam tan kay machallah bisimilla man an kam ko kaɓuɗa jungo ay wallahi mi aran ɗo foftat tan mboɗo riwto ɗo kurjude seeɗa tan kawrum ɗo e burel gañum ɗo seeɗa tan heewani ni burel ni joƴi ay burel de joƴani ene gañma ay la ilaha jam wonto won mawɗum mbaɗɗoɗo koorka jam tan mawɗum kay bayle jam tan ne mbaɗa selli kadiji jam mawɗum tan kay jam tan mbaɗɗoɗo koorka mawɗum on celli alhamdulillah ko jamma dimi mi nelin ɗo abou kalis kono guila nelmomi ha joni mi yitani mi anda kam holko ko tawi o ari walla o arayde mi anda noon kono kam mi nelinomo gal abou kalis o ari ɗo hen kono abou kalis ko ari ɗo henno ko tawi ko an neli ɗum firti wona garangal ma ari ɗo hen mbiɗa kadi min mi wona jiɗɗo haalnede haala abou kalis an aɗa andimi a majjani min neɗɗo bonɗo neɗɗo fumiste neɗɗo bonnowo neɗɗo mo yiɗa peewal neɗɗo mo yiɗa jokkude min on mi yiɗa ɓaggade e muɗum min kala to bonɗo woni mi yiɗa ɓasade ɗon kadi yimɓe bonɓe waɓe daninde mi yiɗaɓe neleyam abou kalis so tawi ko an lenimo ɗo en abou kalis ari ɗo ko garangal muɗum lari ko mbinmami abou kalis ne wawi ɗum de o waɗi ɗo en min ɗo jaggumi abou kalis ɗo powmi abou kalis ɗo mi nula abou kalis e ma ala abou kalis suusa ɗum a addimo ɗo de komo yiɗimi omo yinma ko ɗum de addimo ɗo ay ɗo to joɗɗa ɗo place mo joɗɗa ɗo no mami warmo hami wara yidde ko ɗo o jooɗi o wonta yidde aduna mi nela abou kalis mor mi haalinomi cellila mbiɗa wona gonga ko abou kalis mbima abou kalis wona responsable ko abou kalis woni babba alay sago abou kalis no wayni hono tan wata waade aɗa andi abou kalis ƴeew yiye mo yahatan wiya abou kalis wona abou kalis andi wiye waɗi guuri neɗɗo wona guuri neɗɗo waɗi ko guuri babba waɗi accidaɓe makko kadi sona neɗɗo kala ko wawno wonde eno wawno wonirde nelnomi e makko tan ko ya ar garta galle hankkadin kala no wawno waade eno wawno wonirde foof mi andi ko min wonno e jumri ko min wonnomo famano kono hankkadin ɗo gonmi ɗo mi yi lawol mi andi lawol kadi koye maggol tan ndewanmi ñaguirmami noon ko sibo Allah e nelaɗo mum tibo yidde ne jinmami e tibo yidde jiɗɗa kam gara dutɗa galle gara dutɗa galle hoye korko wona a faami gara ndewen hen Allah ndewden hen Allah kala ko wawno wonde ene wawno wonirde foof accu ɗum ɗon ɓenni tombota goɗɗum gara ndena suudu ma ko ɗum woni ko nelnomomi o waɗi ko waɗatno ɗum ko haaju makko kono minen alay sago mi hollitma no mbawema hankkini ko noon mbawema hannde no mbawema janggo no mbawema haadunde firto faami min ko ka ala galto ko mi feeram koko boni ɗum tan addimi ɗo wona aɗa andi kam koye toor gonnoɗa ko an wacci hoorema ganduɗa lawol ngol ndewnoɗa ngol aɗa andi foccayi moƴƴani kada aɗa andi ko mbaɗanoɗa ɗo hen ko moƴƴani ɗum ɗon kam resani debbo ko an andi ɗum te a majjani min yiddam no futiri e maɗa so tawno min wonano neɗɗo jiɗɗom sa naati ɗo galle o ma wood yeeso ko dañƴa ɗo henna o wona yeeso noɗa wawi joɗorade ɗo henna a majjani ɗum wona eyyi joni noon ɗum ɗon foof ala baasi min nene komi desateɗo tan komi debbo a faami joni noon ɗum fof mi waade noon ɗo joni kam hankkadine hunde nde koko are hirde mi wawa wiide mboɗo ummo ɗo joni ni tan mboɗo yaha mboɗo rewa e moɗon komami heblo komami waɗa foof a faami eyyi ɗum kam ala caɗele taade woni a ari a waccima hoorema a tawi kam ɗo en a ari a haali no poɗɗa haalirde ni tan ponnoɗa wadde mbasa nelde woni yimɓe par ce que mo nelɗa ɗo en o humtananima haajuma sa waɗi danni en guila garmi ɗo en hunde jutta ala caɗele min kam cikkani ɗum tan ko neɗɗo ndeke ko guuru neɗɗo hippe makko joni kay caggal a jaɓiri dani Allah jarama a jarama ko wonno wonta wattude ko wonno wonta wattude wonta wattude a faami joni mboɗo wiya mami ƴeew siley ene jogui oto muɗum aranma ki hiiɗi garta galle
a faami wona tampani wona ko maɓɓat tan tampinimo mabbo tampinimo feewi tampinimo ay min hooram komi naani mo jondom mam ƴeewa mom ƴeewa eyyi kay joni mam yami ƴeewa a jarama kadi kihiɗe nin a jarama tinderen tinde kay jarama tinderen on jarama jarama tinderen eyyi kay jarama eyyi